Banndiraaɓe sehilaaɓe, calminaama. Ndaariyankooɓe nganndanɗaa hoore maaɗa Pippla Sen YouTube. Ko musidɗo mooɗon Abou Kari Say ruttiti nganndanɗaa hoore maaɗa e bannge waalo. Tawi nganndanɗaa hoore maaɗa fuɗɗanooma rogere adannde. Ko jooni naataten rogere ɗimmere nde. Hakkunde Mamoudou Bari e o mo nganndanɗaa hoore maaɗa ko Jaari Jaari Dia. En ndewndinooma haa ɗoon ɗo nganndanɗaa hoore maaɗa. Oɗo Mamoudou o jokkondiri e fedde muɗum. Mamoudou ɓe mbii ko degguɗo. Kono ndeysaan, o juumi, o wasiima, en ndewndinooma haa ɗoon ɗo wasi fedde makko. Caggal nde nganndanɗaa hoore maaɗa, ɓe kollii mo, kanko o surgaani, o finaani, o faamaani. Ko denɗiiko gooto on, taw noon neɗɗo hulataa denɗum. On ɗon denɗiraade ko on yanii mo. Tawi fedde nde ne jooɗii, nganndanɗaa hoore maaɗa eɓe njeewta. Kikiiɗe o, ɓe kikiima, ɓe ngayni, ɓe mbaɗa hayatul duniya. A travel duniya haa kiminal neema. Fedde nde ne bakta. Eɓe njeewta, gooto fof ne haala ñalaaɗe belɗe jawtuɗe. So suka jooɗiima, miijo ko ɓenni. Ɓe mbii so suka jooɗiima, miijo ko fayi arde. So mawɗo jooɗiima, miijo nganndanɗaa hoore maaɗa koko ɓenni. Fedde nde ne yewta, kanko mo tutti omo deeƴi. Haa nganndanɗaa hoore maaɗa. E heen gooto denɗiiko wii mo, denɗi aan kam mata yewta. Aduna ko yewtere. So neɗɗo heppaani ma deeƴi, wallay ma deeƴi. O wii so ndi sakkiima ndi fayiima. O wii hay so a yiɗi haalde on sahaa waawata. Kanko Mamoudou ɗo tukkinoo ɗo, o tukkiti o ndaari ɓe. O wii ko kaalton ko mi haalta e nder heen. Yiɗay wonaa fotay. Mi wonde mon kono mi wonaa, en ngonaa gootum. O wii ɗo nagge ñaamata ɗo. O wii mbeewa ne yiɗi kono heɓataa. Ɗo ngelooba ñaamata ɗo. O wii mbeewa ne yiɗi kono heɓataa. Ɓe mbii min paamaani. O wii ɓe, e miin o, ndu ɗo suudu men, oɗo galle meɗen, mi wayi ɗo waalde aduna, ɓe mbii ko goonga. O wii kala nde mi waalan ɗo mbaɗmi kono Jaari Jaawel Dia. On noon en ndewndinooma ko tataɓel nganndanɗaa hoore maaɗa, ancien gardiiɗo leydi maɓɓe. E tawi nganndanɗaa hoore maaɗa hawre joomum, en ndewndinooma haa ɗoon. Sukaaɓe ɓe ɓamdi, he, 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 he. A haali noon. O wii jam fof toon mbaala ɗum. Waajiɓe nganndanɗaa hoore maaɗa njalkiti mo no feewi, no feewi. Mbiya haali ko welma. Ɓe mbiya min ngulaani, min yeddaani, kono leydi hoore mbiɗe mooya. Haala ka ndeysaan ka ɓeydi kadi muusde mo. Parce que ɓe kolli mo ko fenaande o haali. O wii ɓe, gerte ikoore ko mawba tello. Ɓe mbii haala mum nana. O wii so tawii en puɗɗiino yewtere meɗen, nde wonam haa damal galle laamɗo. On sahaa tawi laamɗo maayi. O wii mon, mi hollu on hannde ko meeɗa yiide hakkunde ma on ɗon debbaajo biyeteeɗo Jaari Jaawel Dia. Gila min pamɗi ko Allah waddi min. Gila laamɗo o ne wuuri, koye makko ngonmi. Ñande laamɗo men tawa toon fof, ko toon mbaɗa ɗum. Ɗo kadi o feni ɓe. Laamɗo nde wuuri nde o suusa naatde galle. Oɗo saha Jaari miijata ko ɓuri. Fenaande moƴƴaani. Dimo yo reedu muɗum won ngannduɗaa hoore maaɗa bammuɗo. Won ko nganndanɗaa hoore maaɗa ubbete ko ngannduɗaa hoore maaɗa bammuɗo reedu. Wonaa kene yalta e aduna. Neɗɗo yo jogo sirlu suura. Allah yiɗa cuurtoowo hay gooto. Allah yiɗi ko sutura hakkunde meɗen. Nden o haali fedde nde min nani. Ata e gulɗo ne woɓe e gerte kecce ne ƴakke. Dimo yo reedu muɗum won ngannduɗaa hoore maaɗa bammuɗo. Won ko nganndanɗaa hoore maaɗa ubbete ko ngannduɗaa hoore maaɗa bammuɗo reedu. Wonaa kene yalta e aduna. Neɗɗo yo jogo sirlu suura. Allah yiɗa cuurtoowo hay gooto. Allah yiɗi ko sutura hakkunde meɗen. Nden o haali fedde nde min nani. Ata e gulɗo ne woɓe e gerte kecce ne ƴakke. Banndiraaɓe mum fof ne bakki. O teƴi haa ngannduɗaa hoore maaɗa ɓe ndekkiti ata en. E nganndanɗaa hoore maaɗa ɓe ngare saakaade. Ɓe mbii mo mbatten ko mbiɗɗen Mamoudou Bari. O ardi tekku, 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 ɓe ndewi caggal makko. Haa damal galle laamɗo. En ndewininooma haa ɗoon ɗo nganndanɗaa hoore maaɗa Jaari Jaawel nele makko gallunke muɗum. Wii oto waala ɗum ladde. Fewni nganndanɗaa hoore maaɗa hoɗorde muɗum. Galle laamɗo o waɗi ko boluɗi tati. O addi ɓe haa e damal galle he. O wii ɓe, nduɗo bolol, nduɗo ko suudu debbo, galle debbo jeewo fayi. O wii nduɗo lewru heen ɗiɗi ɗum ndu. O wii ko bolol ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa debbo lengel o. O wii tataɓel o woni Jaari Jaawel Dia, ko ni ndewroton. O wii ndarɗon ɗo noon, ndokkon mi hojomaaji ngannduɗaa hoore maaɗa 15 walla 20. Ngaron e on saha, ma on taw nganndanɗaa hoore maaɗa mboɗo golla ko gollanmi ko. Ngarɗon min fotanta bani Aadama. Kala ko kaalmi taw ko gollaami. Banndiraaɓe sehilaaɓe musidɓe tedduɓe. Yo tan oɗo mbeejoor mo oɗo waɗi. Ɓe ngariima ɗoon kamɓe fedde nde. Kanko nganndanɗaa hoore maaɗa o naati nder galle. E Allah walli mo haw yetti suka debbo o. Tawi nganndanɗaa hoore maaɗa o wii ɓe, so tawi on ndeeni ɗo bolol ma on njalte boowal ko galle makko. Huɓeere noon ko huɓeere makko. E mon njii heen baafal gootal no udditi. O wii naata ɗum nganndanɗaa hoore maaɗa e damal udditingal ngal. Suudu potton ndu wiyee, o wii naata suudu he ko taaru tuuɓel ngol, taaru nde ne yaaji. O wii ko toon tawata ɗum. So mi naati tan mbaɗee direct e suudu he, mbaɗon direct taaru. Ɓe mbii wallaahi. Kanko Jaari Jaawel omo leli tan haa omo ngannduɗaa hoore maaɗa ko Mamoudou Bari yetti. Yetti tan banndiraaɓe sehilaaɓe mema. O fiɗɗi mo. O mema ko to fiɗɗi mo. O wii mo aan kam no ngarduɗaa hannde ni? O wii ngardumi hannde ko yewnude ma. Kadi jamma o koko jemmi jemmude e jewde jewde e ɗum yaade. Njiɗmi ko nganndanɗaa hoore maaɗa. O haali o gayni Jaari Jaawel wii mo gasirta noon gooto wambe ɗiɗi a daseede. Ni no njiɗɗa waɗirde min mi anndiraani. O wii a anndiraani, o wii mi anndiraani. O wee makko to fuɗɗi mo. Kanko Jaari Jaawel o yummi o jooɗi e nder he. Kanko Mamoudou Bari o woni tippiɗi ni, o lili o deeƴi. Jaari Jaawel jooɗi haa ɓooyni miijo. Wii ma meeɗa ardindaade, o sikkitima ko nder boneeji. O wii aan a meeɗa naatirde galle. Holko addi ko arataani? Ɗo ngarɗaa hannde ni mi faamaani ɗum. Ndeysaan, ɗum. O wii, "Ahaa, ngonɗumi ko yewnude ma e yiɗde jokkondirde ma e jotondirde ma. Kono noon aɗa wi sofnude." Jaari Jaawel jooɗi haa juuti. Hafti fayi nder suudu, ene ƴetta kaɓirɗe muɗum. Ene ƴetta kaɓirɗe muɗum. E ɗoon nganndanɗaa hoore maaɗa, O nani nganndanɗaa hoore maaɗa ko wayno koyɗe. O dari e damal baafe he omo ndaara. Leelewal ngal ne jeli ko leelewal 13 walla 14. Haw soyni duɗal yimɓe ne ngara. Ɗum jaaki mo no feewi, banndiraaɓe sehilaaɓe. O ndaari o wi haɗi ko ɓeeɗo payi koye suudu. Payi koye nokku makko. Ndeysaan. O naatti e suudu makko he o aani. E nder suudu he mo jogii ɗo nokku ko juulirde makko. Debbo wiya ko yo juul nder suudu. Ndeysaan. O dicci e suudu he, e juulirde he, o hoyni juuɗe dow, o ñaagii Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe. Innama aadee hay huunde alaa ko waawi. Kono Allah kay alaa ko ronki. O ñaagii Allah jaɓani mo. Oto Allah hoynu mo aduna e laakara, kanko e yimɓe fof rewɓe Allah jokkooɓe en. Yo Allah wallu mo, walla ɓe juulɓe fof rewɓe Allah jokkooɓe en. Oɗo koyre dogɗo mo, yo Allah ngannduɗaa hoore maaɗa dandu mo e koyre aduna e laakara. Yo Allah dandu mo e oɗo koyre aduna e laakara. O ñaagii Allah o fof ɓe yeeso makko ummi. O ndaari waaji ɓe ɓattiima damal suudu.